wëndërër net ina way dañ Allah taw yahani juma net ina way dañ Allah taw yahani jama ko tan jama juma won potitte men de ganduda hore makko jamirooje Allah subhanahu wa ta'ala isinon si ay hakainan beto jam gari dum idi hay gilago kabato ganda enen fof ton ku citten seren juulo ko gong hedum hulbani hedum jaatni hedum fayni esitan en turaki Allah yudum dum te heden godi yakar hadat hedum dumade ko enen rento der e andube men non be bi yo en tongo dum yon tongo dum tan muñan sabi Allah sabo qur'ana wi eno en wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wan anfus wa basir sabirin allazina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah tawi Allah boyi an jofo wonde le jojo kala bitoji en mbawi janna do men gila e ko mbawden ustore fof gila jawde le men ha besnguji men